Jawabu, jaabawol ngol ɗo, anna al amra laysa kazalika, fiyaake o wonaa noon. Fa inna sababa al ushri al zar'i al khariji min al ardi. Sabu sappaɓal ngal ɗo ko sabu remuru yaltuɗum ɗum ka leydi. Wal kharaj, ko juuti ɗin, yajibu ala al ardi, ɗum ɗum ko e leydi ndin waɗɗi, wonaa e remuɗo on. Sawa'un zara'aha am ahmalaha. Foti o remii ndi, maa ɗum o welsindike e mayri, mo haalda hitaande kala o adda e tel, kanko anndi. So o remay e so o accay ɗon, kono hitaande nden hewtay tun o ƴante ko haalda duuti mayri kon. O wi, wala taslimi wudati sababiyya, o wi e hoore jaɓugol ɗo jooni non, e fottugol sababuuji ɗin, fala mani'a min ta'alluqi alwazifatayni bi sababil wahidi. O wi haɗata non yowitagol, yani golleeji ɗiɗi e sabu gooto, allazi huwa al ardu, ko mo tata sabu muɗum ko leydi ndi woni haa ɗum ɗon heɓi, kama qala al Kamam bunil Hammam, kono Kamam bunil Hammam wi'iri non, kanko o yalti e feere Imam Abu Hanifa nden, o yaari e feere ɓeeɗa fof, wonde ma leydi ndin, si tawi tun woni ko haraji, ndi ittante zakka on, ndi ittante kadi e duuti mayri on. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Naam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala jarni karama ko meɗen. Allah yoɓu ɓe wonɓe ka man. Jarne almudo on de, na karama. Gayna. Karama ko on. Barke Allah subhanahu wa ta'ala, en ɓe cellal. Ene ka ɓeynguureeji maɓɓe, walla ɓe joddi aljanna. E haray ɗen anndi yontere hannde, ɓe heɓunoo ngan to tawi ɗen anndi fewndo ɗo kala wonɗo jillude ka saare meɗen ɗo. Ko buy jooni acciti yoɓagol. Ko fii honɗum no jeyaa ko woni kalde yimɓe jogiiɓe haajuuji. Min hannde ɗum heɓii, ɗum heɓan lan sikkataa ko no woni. Haray ɓe ngantini moƴƴa, wi'en, "Alhamdulillahi, bani Adama ko jeyaaɗo." E kadi piiji ɗin ko hoore muyɗe Allah ɗen yaata. Ɓen anndinaa kamɓe tawi seeɗa gol yontere hannde, ko nganto woni ko ɓe heɓi. Ɗum noon, inchallahu kana, tawata ko goɗɗo tewaaki, haray ko wi'uma min Allah, itti e sikke sikke min annas. Haray, jooni noon ko e ndaar si lanɗe ɗe. Laani, kala jooni o lanɗe ko darsu feƴƴi ɗo, si ko ɗo hannde ɗo, ala kulli haal, ala ko ɓeydata e mum. Si yii darsu on kadi ɗuuɗi, o yii programme o darsu o woni no hewtaako. Kono taƴugol haala kan no mankina faamuuji goo. En ari ɗo haa ka jawaabu. Ɓe maɓɓe janngani en jawaabu mo khulaasa on fof. Yo Allah faami en, enen kadi arsika en tabutugol en yaafon so ƴetta en. Amin. Naam. Man indahu su'al? Hara en jewtinaali, en anndi nen ɗo ko buy e men, surtout menen tawa ɓen. Buy en hewtoy, kono woodi ɓe hewtoyaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Min nanngal ngal kadi maaki mi santi o deɓere fewjere on. O itta 50 o jonna e jooma leydi ndi. So e awa 50 ɗa mo ittana ɗum ɗum e on woni ko nani quand même o fawi. Non, ko misal ɓe. Misal, jooni ko ɓe leydi ɗa, ko ɓen ɗon kamɓe kadi hoore maɓɓe kamɓe kadi ko rewi ɗo itti kon. Ko misal ɓe waɗi maana ɗon. Si tawi a luwu, an e joom mum haydi a heɓi 50, sa heɓi deɓere 100, ko ɗum jonnata mo. On kadi tawi ko o juulɗo. O timmini ko jakka ittante ko, no ardi wo o ittanay. Oɗa kadi no ardoyta, maana ko misal ɓe waɗi, na ɓe ɗon. Na bidabt tun, wi'ugol ɓe ɗon. Eyi. Kono no eɗe waawi jonde ɓe micro o. Non, ɗon ko jawaabu on, non. Ko misal, si o ittay ko jonna o ko oya kon. Kanko o itta ko makko kon. So oya non kadi heɓi ko duwa kon, ko liwa ittanede zakka, o ittana e hoore makko kan kadi. Parce que haɗa kan kadi no waɗɗi mo e geɓal makko ngal o jeyi ngal. Ko woni oɗa ittanta mo, o ittata kadi sina nde o jonni oya ko makko kon, ko luttiri kon non o ittata. Faami ka Alhaji? Ah, shukran. Ah, naam, man, ayda. En juula, inchallahu, kana tongi tembe ɗum kadi no moƴƴi. Ya, kadi. Ɓe toon lanndi ɗo. Emɓe, naam. Ma. Aywa. Nanaali. Alaa non, alaa nanaali. Ɓatte seeɗa, hin. Ɓaɗee ga. O addu misal, ɓe addiri ɗo misal eɓɓugol, wani ko qiyas, ko eɓɓugol. Jooni piiji ɗiɗi. On ɓorni ɗo ihram, imo haɗa warugol mbaroodi fof ka. Mi maanta ko wiyetee ko waañugol, imo haɗa. Hurrimat alaykum, on ɗum, saydul barri ma dumtum huruma. No harmina e mum ko nassu Alqur'aana ari, wi wonde ma daganaaki wonde ɗo ihram ka o waaña. Jooni noon ɓay daganaaki mo ka o waaña, si tawi noon o ari waɗde. Jooni noon goɗɗo no yiya ɗo mbaroodi no jinda ka buruure, tawa o sikka ndi jeyaaka. O wara ndi haa o gayna. Jooni anndi o waɗi taw ko sariya on haɗi mo kon. Taw wiya noon ndin ko goɗɗo goo jeyi ndi, o inna, "Ah, ko honto warɗa, goɗɗo wari lan mbaroodi ndin, annde ko kaari warirnoɗaa mbaroodi ndin." Jooni noon o wena, "Ah, ko on kaari warirnoo ɗon, ah, ko kayri tigi o wari, ɓay mi yiyaali ko an kon." Ah, jooni noon ko hakke Alla on fukkoray sabu hakke oɗa on. Oɗa hettay ko mum kon ko kanko jeyi, e hoore le kadi ko haɗi ko, ko waɗi ko Alla haɗi mo kon kadi o waɗay joddi mum. Alla wi ko mislu ma qatala minan nar. Yahkum bihi zawa adlin minkum. Ko joomiraaɓe nunɗal ɗiɗo e suɓetee ndaara, ɓe ara ɓe na ɗum ɗo e ɗum ɗo fotondiray net. Fotii ɗo jooni ɗum ɗo no waawi yoɓondirde, o ƴetta ɗum ɗon o yoɓira. Jooni noon anndi o heɓi ko yoɓetee honɗum? Ɗiɗi. Ɗiɗi. Sabu ko o lunndii sariya on kon, ɗum ɗon o yoɓii ɗum ko hakkunde makko Alla. Ɗum ɗon hinaa o mo mbaroodi ɗa jonnitete ɗum, ko on ɓe jeyi ɗum. Ko miskinɓe ɓen. Ɗum ɗa kadi, o ɗa kadi o yoɓay mo ko makko kon, sina ara o muññani mo, parce que ko oya jeyi, ko hakke makko. O faltike. Ko sabu ko o wari kon haqqe Alla on woni ittirde. Hinaa ko o wari kon woni yoɓude. O yoɓay ndin ɗum kadi. Aywa. Ko ɗum woni yewti kadi. Faamike? Faamike, akhi? Alhamdulillah. Amake. Tawi miɗo anndi ngal, wayi ɗon anndi ko almuudo o woni ɗo. Ɗo ko pooɗondiral yimɓe men ɗiɗo. Famille marɓe jawdi. Ɓe inni ɓe déplaçaade yaha ka haram toon fii juuroyagol toon e qaburu mawɗo maɓɓe surraaɗo ka leydi men. O yalli ɗum ɗon no wawa. Ɓe yaha ka haram. Ɓe déplace o ɗo, ɓe yaha toon, ɓe juuroyo ɗon e qaburu mawɗo maɓɓe surraaɗo ka men ga. Jooni, oya no surraa ga. Kamɓe ɓe yaha ka haram toon, haramu Makki. Ɓe inna ko ɓe waɗi ziyaara, juuragol ɓe faandoo e qaburu ga on. Waawataa sellude. Ziyaara hay gooto immantaaki digi si wanaa juulirɗe ɗen tati. Hay qaburu Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam, immantaake fii juuroyagol. Itti sikke e qaburu luttuɗo ka. Si tawi qaburu Nelaaɗo on haɓɓantaake bagaasi, immanii digi juuroyagol mo, haray ko qaburu hombo dagoto waɗaneede ɗum? Hay e gooto. Go'o. Ɗiɗi, qaburu on no ga. Haɗaaka yahugol juuroo qaburu on. Ka o woni ga, fii du'anagol mo ka o belii ɗon. Hara naa waɗangol hingiri giigiide. Min tun, miɗo waawi immaade, ben an no ɗo, ma kaaw an no ɗo, ma pati an, ma ɓee ɗon no surranoo ɗo, mi ara, mi juuroo mo. Mi yuuroo ɓe, mi du'anoo ɓe ɗon no sariya on waɗirno. Ɗum ɗon haɗaaka, hara ka qaburu tigi. Kono goɗɗo imma ɗo yaha haa ka haram to kadi ɗayni feƴƴe ɗin, no mo inne mo juuraade qaburu on Lagine ga. Ɗum ko gollitirgol tun, beleeɗe mum e faale mum e haqqille waawataa sellude e konnguɗi karamokooɓe. O wi ñaamoy ɗo, defaandi ɗo ɗen kono ko makko ñaamoy tan. Wala annuye. Nde ne hewto hara, hay so wona ɓondi nde ne hewto hara ni ñoli. Inchallah, shukran. Musalli. Eyi ka on mari lanɗo. Tafaddal. Tafaddal. Na yowitingal mawɗo on tan wadda. Kono ɗa en to. Non, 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 non. Aywa. Ko ɗon ko ɓe ɗo, ko ɓe maaki lanndi ɗo, ko fii sukaaɓe ɗo, yani suka jiwo e suka sagata ɓe resindiri, ɓe wondi haa e nokku ɓe serti. E nder ko ɓe serti kon, wonoyi haa kadi ɓe faltindira, yani ko duhi ɗon falta suddi ɗon. Suddi ɗon non waɗi sarti ko oya soodanta mo, ko parira ka suudu makko. O wiya ɗum ko o waɗanay lan ɗum ɗo, masala wano danki ma ko nandi e mum, ko suddi ɓe yiɗi ka cuuɗi mum, si mi artay. Oya wi jaɓi, jooni o arta, o waɗanay mo. O soodi, o addi, o joɗni ka suudu makko. Oya suddi ɗon arti, ɓe wonti ɗon wano duuɓi 4 haa oya jibinani mo e nder ɗum. Jooni non kono tawi haa hin Allah lurral kadi ari. Jooni suddi ɗon tottike sala mum ne. Jooni non duhi ɗon wi'i awa ko o soodiranno mo ɗum ɗa ko si ɓe wonday ɗon o naɓorta. Suddi ɗon wi'i si tawi ko min soodanno ɗa haray ko min jeyi. Jooni non on khilaafu ɗon ari hakkunde maɓɓe, haray ɓe noddi ɓe ɗo yewta hakkunde maɓɓe. Bon, yahi non haa naajiwo o waɗi istislam, o wi'i jooni si tawi ko ɗum awa kanko jooni mo wakkili accude ɗon o yaha. Haray mo waawi accude ɗon, anndi ɗum ɗon haray woni jooni fayda o ɓooroto woni ko o jeyi, ko on fii o yaha hettu hoore makko. Hay si naa wi'aaka ko ɓorgu ngu sariya o wi'i ngu ɓayna sadaaku on, kono nannditi e mum. Jooni o yaha ɓay o ɓe sertay, o jaɓay o ɓe sertu, kono e hoore o naɓorta huunde ko okki mo kon. E hoore ko okki mo kon ko oya jeyi. Oya jeyi ko okki mo. Ɓay tun o okki mo ko oya jeyi. So o jaɓiti, o jaɓitu ko oya jeyi kon. Kono haray o kanko o jeyaa gila ka mi ƴetti kun ɗo, min ni mi okki on. Si mi luɓu on sa en faala o mi yahanay. Kono si yahi hannde min mi okki on kun ɗo, hannde kadi si mi hettay kun haray mi jaɓitay woni, kono haray naa ko mi jeyi mi woni hettude. Donc si tawi non woni ko suddi ɗon tawi faalaama hettude hoore mum. O tawi ko ɗum ɗon kadi wallata mo hetta hoore makko e juuɗe oya. Si ɓe wondiire ɗon, haqqeeji ɗin timmataa hakkunde maɓɓe, waawataa moƴƴude hakkunde maɓɓe. Parce que wondigal ngal ko ɓuri hulɓinaade fof ka dewle ko anngal jonnitinirgol haqqeeji ɗin. Si yahii le haa ɓerɗe ɗen huccondiri, haqqeeji ɗin jonnitataake. Si ko ɓernde huccuɗo o, on ɗon jontataa haqqe oya on. Jooni non ka ɗum ɗon ari hoore nambara, hari ko ɗum waɗi ko abghadul halal indallah at-talaq. Ko ɓura añeede ka Allah ko tikka kon fof ko cergal, kono ko ngal solution, dernier solution, fii honɗum? Fii ta haqqeeji ɗi ñaamindirane, ɗum wona sabu haa ɓe lettoye ñande darngal. Jooni so ndaari non o tawi si ɓe wondi ɗon gasata, yo waawa muññaade ko oya okki mo kon, kanko fii no hettira hoore makko, ɓe waynondira. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray ko ɗum feere mo. Mi lanndo ɗum. Ara ɗon ella on koye gorko on iwri ka ko e sonnaajo on. Ko waɗi ɗon ko o okki mo ɗon ko sarti ɓe waɗi. Ko sarti sa aray ka, si mi yahay ka ma okkay lan ɗum. Jooni noon sarti on, ko ɗum wi'e o boni kadi. Ɓayri o fokkiti. Jooni noon fokkitande makko, kanko torti hoore makko ka, ko gorko on wi'i o yo. O kanko torti hoore makko ka. Kono emo mari ɗon dalilji ko o tortori kon hoore makko. Yo yaafo haray ko okka ko, ko kanko torti hoore makko. So wino yo yaafo, o inna wonde kanko. O tigi o yawi newni ka. O yani newni. Ɗon ko ɓurno moƴƴande so gorko on, yo ko okki mo, ko ɓay o okki mo, yo accude mo ko okki mo. Woni geɓal makko. Ɓay o newni kanko tigi. O newni. Parce que o anndi hay sadaaku on ko on to ɓorgu watte ka sadaaku. Ko si tawi woni gorko wi mi accitata. Suddi ɗon wi le en wondata. Tawi le haa yahi le si ɓe wondata, won ko seedigal maɓɓe ngal ɓuri moƴƴande julɓe ɓen e l'islam on hakkunde maɓɓe, ko seedigal ngal, o ɓooro sadaaku on. Ko haqqe makko, ko jeyi, ko farilla makko, kono o ɓooro ɗum noon fo hettoore makko. Fiyo hettoore makko. Fiyo hettoore makko. Si tawi woni tumo tortike hoore makko, oya newni, haray o jontata sadaaku. Ɗo kadi wa kazalika ko ɗum woni. Jooni ko ɓay woni si tawi oya wi newni, oya no haanno accidude mo e ko okki mo kon. Iwata ko okki mo kon ko ɓeyngu makko, parce que kala ko goɗɗo okki ɓeynguure mum ko sadaka wonande mo. Nelaaɗo sa sallam no maakani en ɗum, hay ko goɗɗo waɗi ka nder hunduko ɓeyngu mum, o ñaami. Bon, jooni noon, kono si naa ɗum, yo suddiiɗo on no hettira hoore mum, yo fowtini hoore makko. O muññi ko ya jonnoo mo ko mbaya ko sarti o wanno fii ɓe wonno o manno, o hetta hoore makko, o yaha. Jooni ara o bonike e makko. Si naa ɗum, mi hokkii ma. A fof, inni en ko gasata, a gasi yaaɓe ko mi hokku ma. Aywa.